Eddibe Hamza masalan Allah o bi wado tafhi mukarfeje gomminteede gomminteede masalan watarqigin eta watarqig e karfeje del minteede sewneteede e karfeje poodeteede e karfeje ramminteede e karfeje jamleteede o be bi banni o wi li annal araba ngam arabeen qur'anu jipri be bolle mabbe kanat mukhtalifatan lughat latake bo bolle mabbe luurude fere fere fi hadhihi alwujuhi wa shujidi kanju wadi fayassara Allahu ta'ala alayhim Allah seni do hoynani be li yakra kullu insanin bima yuwafiqu lughata wa yasul ala lisani ngam kala wato bi adama fu janga ko fottanta lunga mudum e ko hoyata do demgal mudum to bo kongol kanju wi ma hadisi on man gol mutawatir wato hande amma wato hande gol muskil min haisu wato hande mafhumu sabatu arufin do kongori duddi wa qala abu ubaida bi hiya sabulungatin kanko bi dum lungati jeedi din nan lungati arab en bil lungati al amil lughatil arab tamimiha wa muaddiha lunga bani tamim be bani muaddi kambe burata wato fasaha ko arab en wa hiya afsahu lungatil arab kan burata fasaha lungati arab en wa ala habrata tugu balaga wa kila kongol bo wi o wi ama hiya lungatu quraish dum quraish wa hawazin be bani hawazin be huzay wa ali yaman be yimbe yaman wa kila kongol wi yama asabatu jeri do kullu ali mudar dulara na so mudar wahda hal lewal arab be to mudar kam be quraish man wi to wahda kam tan wa hiya mutafarriqa fil quran al aziz wa fande sendi ha qur'ani do sanki diwatu der qur'anu rajalina de nairu mustamiatan kautun fi kalima wahida er kalima gota kongol gongol wi a sab a wando hauti ha kalima gota bal hiya mustamia do hauti ha kalima gota fi badil kalimati e doga kalimati al qur'ani o waddi misalu man ka qawlihi ta'ala ba kongol allah wa abada taqut ira aji jeedi di woni ha abuda do non wato abada tagut be abu daud iraaji jeeri ton wanarta wanal ab ha yusuf don bon non iraaji don ko di jangirbe yarta fu wa ba'id bayna asfarina iraaji jeeri don bo ba'id fu don wa bi azabin ba'isin don bo iraaji don wato banni wa qila bi ama hiya sabun kongol gongol wi sabu iraati dun iraaji jeeri don goddo wi dun iraaji jeeri di o wi kanjum on usahini kanko kanjum on usahini dudbe bo sahini nay non kanju sahini kanko yo wata de dum latta sabatu arufin do tafsiru min rahimahullah kanko kanju wi wa huwa sahih dum sabu girat wato giraji jeedi lollu di wato giraji jeedi lollu di ira nafi ibn kasir amzain kisayen abu amrien ibn amrien wato giraji jeedi di kanju wi huwa sahih kanju sahih ko dem be musul do tarum na pa tan de suudi rato sheikh abdullah ibn fodwe na sheikh abdullah ibn fodwe wi atayo na min tabi'i ma araj mujahidu ikrimatun alqamatun wal aswadu zirrun ataani husain zirrun ataani hasan yazidu abidatun masrubuhum sa'idu wa tabi'en be qurra'en fillanta on sheikh abdullah mobi nazmi do li haula'i marji'ul qurra'i sabatuhum wa an abi darda'i shamiyuhum wa nafi'un an al-yazid kaza abu amr al-mujahid yazid wa ibn kasirihim an ibn sa'ibi wa asimun an jirin al-muwazibi wa hamzatun an asim al-kisai an hamzatin khulasat al-qurra'i sheikh abdullah ibn goddo mum men jawmirawo umtanimo rahimahullahu rahmatan wasi'a kanko jammi be hanazmu banido wato ande qurra'u en be filli artabi en mando wato kanjum oni wato ande jawmu lubabu rajahani kayum o fi sabatu do jeweedi do wato ande dum je wato dum gira aji jeweedi di on dum gira aji jeweedi di kon gam la takhilafun azima no kuraman o fi al muwadi ko fatanta lil hadisi hadisi o li anna hadis sab'a wato da illa ko rajahani ri o ngam de do jeweedi di wato zahara do wato wangi gira aji jeweedi do wangi paska fada fesi jaji an nabi sallallahu alaihi wasallam ha an nabi jo wato gira aji man illa ma hayati ya annabi jo nafi waso gira nafi gira ibn kasir gira hamda gira ibn amir abu amrin asib waso gira aji mando dije hayati ya annabi jo sallallahu alaihi wasallam o yata wa huwa sahihul muwafiq
kanko woni sahidun fottani dum hadise won ngam jewedi do wangi wato istafada khabaruji man bo janji ha yotti annabi sallallahu alaihi wasallam o bi wa dabada ha an husahaba sahabo en bo dabdidi wato hande kanju ben bindi riwata hande ha mushafu wa asbata usman lamil julbi usman ibn affan radiyallahu anhu tabitini di wal jamaa bi jamaa arifu fil masahif fi mushafu zi al qur'ani wa akhbaru bi ngetti bi sihati ya sahabo maji wa hazafu bi moyti min hair maji ma lam yasbuk tabitai mutawatiran do tawatur wa inna hadhihi al ahruf karfeje de takhtalifu ma'aniha taratan wa ma'anaji man do lura yake ko wa alfazuha ila fajuji man ukhra yake goddo fere wa laysa mutadadda illa tayu ato lura wa diwo tirga wala mutabaina wala sirga fa amma man dala ma on bido illa al murad bil ahruf do lutta kali bido der modi be bi ahruf sabba to karfeje jewedi do ma'anaji luru di on bi kala kay batita ji wala ali balidi wal qasasi kisadi o wi ko ngol mum man kawla sawaba fa khata ngol bofol ko wadi o wi fa khata al mahdur dum bofol la ngol ngam dum di anna nabi sallallahu alayhi wa sallam ngam annabi dum salatu dum dumurun e jam allah ashara annabi safi ila zawadi qiraati fa daga ko jangde bi kulli wahidin fa bi kala gotel fu min al huruf der karfeji jewedi do annabi ju dakni goddo jangiran der wore der karfeji jewedi do wa ibdali watti tabo harfere bi harfin bi harfere ni annabi ju wiradi se mudum wa gatta karara haqiqa tabiti bo ijma'ul muslimina portal julbe tabiti ala annahu do koni o fi yahrumu do harma ibdalu watti tabo ayati amsalin aya wato kabali ndi ko misaluji bi ayati ahkamin be aya ahkamu dagata ko aya ka ahkamu den watti dire be am sal warata ko wa qawli e kongol man dala bido innal murada koni muyo be sabatu arufin khawati wato timmode al ayi ayaje wodi bido non bo o wi fayuj al wadi sawaba kanjo bi fa fasidun aidan kongol man bonni ngol kangol fu wa khata on dum bofol ko on dalila man bo o fi lil ijma' e ngam portal modi be fu ala annahu kufatal ummar tore fu ala annahu do koni o fi la yaduzu daga ta ko tabi wali ta ko nuzumil qur'ani jusudi al qur'ani bo do wala ta wali ta ba fu rahim ya samiuna ali wa ta ko wallahu alam ni ko ato khazin wi ato ni o wi wa nisbatul ilmi ila allah aslam wa don den o wadi hadith wal muttafaqun alayhi hadith al imam al bukhari kan jo safi be ga fu do عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نلا على قال وي أقرأني جبريل على حرف فراجعته فزادني فلم أزل أستزيده ويزيدني حتى انتهى إلى سبعة حروف ni annabi sallallahu alaihi wasallam wi hoy malaika jo jibril saatani am jangani yam do harfere wore den mi lorani mum wi o beddanami mi sedai mi do dabbita o beddanami falam azal mi sedai astazidu mi do dabbitira mum besdanego ko yaziduni o do besdanami jangirani bo hatta taha ha hempidoy ila sabati arufin fakar fiji jewedidi o wi man al hadith woni mana hadise won gondo do lam azal mi sedai atlubu mi do dabbita min jibril daga jibrila an yatlubano dabbita nammi min allahir allah mi do dabbita jibril toro nammi allah azza wa jalla dabbi do mawdo aziyada dasdanego fil arzi karfeje li tawsi ba fesi nan go ma tore ko takfifi hoynugo wa yasal jibril rabba jibril bo ato yama jawmu azza wa jalla dabbi do mawdo fa yazidu jamra wa badadu beda namo hatanta ha hempidoy illa sabati fadi jewedi di wa to ni hadise wol man de ko wadi hadise wol imam muslim kanju o sapiri be mini kanju o viwato an abi ubay ibn kabin ubay ibn kabin radiyallahu anhu kala kuntu fil masjid ubay on defo fadi al qur'an burdube hadise wol man en futtir non ne handen futtir no hala rabo en nayego ubay on der burdube ubay ibn kabir radiyallahu anhu wi milata ki ha julurde annabi jo kanjo ni weta kuntu fil masjid midon der julurde milata ki julurde se goddo nati fa dakhala rajulun yusalli se goddo nati do jula fa qara goddo go jangi qira'atan an kartu ha alai goddo go jangi her julde mudum go jangde de mi yankiri do mudum go jangi jangde man fotana yam sam summa dakhala akhar se goddo fere bo faynati
fakara kayim bo jangi giraatan siwa giraati sahibi kayim bo jangi jangde ko luti jangde sobiraawo mum de fotanaam sam yaaday falamma qadayna salaa de min timmini julde waton benasti rona fon fere fere gadi de be timmini o bi dakhalna jami'an ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ayi julu da nabi jo do waton julde nabi jo kan dum mako julu don mahal sare mako de be timmini wato o bi min naati ala nabi sallallahu alayhi wasallam فقلتم بيمي إن هذا قرائي آتنا انكرتوا علي أبيو تلم دو النبي سبين هو جنگ قرآن هل سري نارم قرآن فمر قرآن مرم سين كان قوة واتان دي أبي واتان سي أبي آتان نبي دون دا أولو مومن قاتل و جنگ جنگ دين دي فتنا يم دي ميان كي دو ماهو فدخل آخر قرآن بناتي فقر آجان دي كان قرآن آتان جنگ دي سوا قلوتي قرآن صاحبه قلوتي جنگ دي صبرا ومود أمان se annabi ju fa amarahuma ay kanko hoyno do moslaybe kam de gonga be dido wato amma umar buri saatu er gonga o yetti annabi ju sallallahu alayhi wasallam annabi ju umri be dido fu jange fa amarahuma rasulullah sallallahu alayhi wasallam annabi ju be janga fa gara be jangi wato goto janga timina goto do janga won mana ne mo jangi fu annabi ju wi'a boddo fa hasana annabi ju sallallahu alayhi wasallam shanahuma annabi ju woni sani ma jangde mabbe wan wode annabi joyi ka dum sakli ubayu masin wato annabi joyi jangde mabbe wan de wodi ko bi fasaqata suwa se ubayu wi fasaqata fi nafsi min at-takzibi wala iz kuntu fil jahiliya o wi wato hande fewnugo annabaku yani her nafsu am wala yakum dun ner jahiliya no ba annabi jo jangi ni mi andi ni dum jangirte ilim jangde o do annabi wi nanon o wi se do fewna annabaku de annabi jo yimo yi sedan wato nati ganda mako wato hadum yehi wato dum bangi andu bi falamara rasulullah sallallahu alaihi wasallam de annabi jo yi manga siyani ko maawi mi annabi jo yi wato nafsu am sanjake wato ha o yi fewna annabaku zo daraba annabi jo helli fi sadri rewo baraya annabi jo wadi jumo barkate he fagel wi berani ndeyi wato ko non way annabi jo mari heru dama ko go bani o fa futu arakan de annabi jo mari go wato o be semi yabbiti ngulenga yake man semi wulwini mi yabbiti ngulenga waka annama anzuru ila allah azza wa jalla o bi yake mi diutori masin hawadi am bamido yi allah hawadi am bamido yi allah jalido mawdo faragan gam hultorgo hawato mi annabi jo anditi ko mi numidu wato o numi bana annaba ko na gonga den annabi jo helli dama ko way go heyan sey akwan o wi bana to hi jawmirawo senido sen non annabi jo wi atamo ya ubayyu ursila ilayya an ikra ala harfin wahidin faradatu ilayya an hawwin ala ummati farada ilayya saniya an ikrahu ala harfaini faradatu ilayya an hawwin ala ummati farada ilayya thalitha an ikrahu ala sabati harufin walaka bikulli raddatin raddataha mas'ala tas'aluniha faqultu allahumma ighfir li ummati allahumma ighfir li ummati wa akhartu thalitha al-yawm tarangabu ilayya an-nas kulluhum hatta ibrahim annabi jo sayyati maati so ngor no la do allah biata mo ya ubayyu wa to ya kende ulwin go annabi jo biata mo ya ubayyu ne la maher am annabi jo biata mo banni ne la maher am no wi ne la man wi jangu alqurani dwar fe wore kadon ursila ila ya anikra ala arbin wahidin de mi torti mi lorni faade allah an hawmin alayya hoyna nam hoyno ala ummati do ummatore am hoyno ummatore am jom rawo lorni laya her am sani adi dawre bo janguru ala harfain do karfeje didi fay tammi torti faradatu ilahi mi lorni er mako an hawin alayya hoynana fa an hawin ala ummati hoynan ummatore am non bo jom rawo faradda ilayya salisa o lorni er am marare tatabre go jangirnde ala sabati arufin do karfeje jewe didi wo dani makala lornande de a lorni do fu raddata ande lorno da do atori do fu mi hokki ma tornde de atori fu jabete da mi wo dani ma har kala de a lori atori do fu mi hokki ma do aje tati jabare mi allah seni do wi wato ande mi hokki ma wato li kulli raddatin raddata ha mas'ala mi hokki ma toran tora do tasalni ha ka yamata mi mi jabe sai annabi jo laru en dan mako kanko ene non wendi sai non o wiata allah am yafu ummatore am allah am yafu ummatore am allah annabi jo torani en fakat allah sini do arda ban do annabi jo laru mo en maonde sai annabi jo torani en o wi allah ma fili ummati allah ma fili ummati ni o wi
Baso do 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 to ko dum ini do jugong ini annabi jo wodi tamde la akhira na ma annabi jo ani ma tore mi ande man Allah bo ina mo ina mo lutata mi mo watande mi hokki ma torde tati na ba to ko tori fu mi jabete na den o tori didi o wi o lutti gotel se yarde dangal o tori didi ko wi Allah yafu ma tore am Allah yafu ma tore am wa to annabi jo wa akhartu salisa misabbitini wa to ande dua sabaka li yawmi haynal umare de yibbe fu torta ngalo mare dangal wi li yawmi ngalo mare tangabu ilayya nas ngalo mare de yimbe fu solon tayar am yimbe fu o wi kulluhum kalama be fu hatta ibrahim ha khalilur rahman ibrahim fu wa to ande kulan ngalo mare majum ne do lutti dua man kanjon setan nabi jo alhamdulillah اللهم إنا نسألك الخير كله وعاجله وعاجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وعاجله ما علمنا منه وما لم نعلم اللهم اغفر لنا ذنوبنا ما قدمنا وما أخرنا ولنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمشاهدين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار Allah'a emanet olun.